Wa adamu mubarahati, nokkuure hara iwataa ɗon, sottataa ɗon. Amma ka sharia, ko honɗum sharia o wi'i kadi ngol konngol ɗo al-i'tikaf? Huwa luzumu al-masjidi bi qasdi al-ibadati taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ko tabutugol ñiiɓa e juulirde, joɗɗina hoore mum, dumba hoore mum e juulirde fii rewgol Allah, fii yo ɓatto Allah. Hara ko anniye fii ɓattagol Allah. Neɗɗo no dumba hoore mum e juulirde, kono fayda tawana fii anniye dewal joɗɗinonti ka juulirde. O alaa ka o weera. Ɓe inni jooni, wonto ko Nicaragua atta, awa, cuuɗi amen ɗi fof ne, juulirde non no ɗo. On tigi wona ɗo. O dumbo ɗo, ha, sa yalti noon police nangi ma ɗum ko an anndi. Sa woni ka juulirde ɗon, mi anndante ɗo ko ñaama. On tigi daako ka juulirde ɗon, o wona ɗo. O gasa yontere, lewru, lebbi ɗiɗi. Oɗo woni toon, kono wonugol makko ɗon ngol na anniye dewal. Ko ɓay feere alaa. Oɗo, o wiyataake mu'takif. Wiyetee ko laaji'un, laaji'un. Ko refusé, ko refusé ka juulirde. Certes. Idan, oɗo noon, mu'takif ufiniiɗo ko kanko arani hoore makko, o anni yo mi wonu ka juulirde ɗo, mi tertoto fii alhaaliiji aduna. Yaqta'u alaqatahu bid dunya. Wa yuwattidu alaqatahu billahi subhanahu wa ta'ala. Wa ya'malu li akhiratihi. Ko taƴugol relation hakkunde mum e aduna. Dogugol ɓaawo aduna. Ɓay aduna no ɓuri neɗɗo jaanal. Ko wakkiliɗaa o, ko wakkiliɗaa ñande goo a tawa e aduna accii non. Taƴa relation hakkunde mum e aduna, tokka relation o tiiɗna hakkunde mum e Allah, gollana laakara on e nder ɗum dumunne mum ɗon. Ko ɗum ɗo wiyetee ufinaande. Ɗum ɗo o addani mo yeeti e ñaawore mum nde wonde ɗum ɗo ko ɓural. Maanaa no yiɗaa. Jumhuur en wi'i kañum ko sunna. Tan Maalikankoɓe inni ko fadila. Mo anndi fadila e mustahab e nafl, ko ɗum jaasi daraja e ɗi sunna. Sunna ɓuri jogaade doole. Waɗi no ari e filleeji o Imam Malik, o wi kanko ɓuri fayda o yi'aa ɗum. Waɗi no nanndita e rahabaniya, ko annasaara ɓen ƴettuno fawi e hoore muɗum e dewe, tawi no satti haa no metti fii, wurin ɓe fawaaka, kono ko wi'gol ɗum wakkilaare fii yo Allah welto. Ɓe wi'i, "Hey, menen min jombataa, menen kala golloowo, gollanoowo diina kan, yimɓe diina men ɓen non ko nayi ɓe jokku fii aduna, ko ɓe jokku fii laakara tun." Kono yahi haa ɓe tawi mbaheya ta haɓɓaaki. Yahi haa fuutori ɓe. Ko Allah aawi e neɗɗo kon, sa inni a ɓura itta ɗum, a yangoto a ronka. Kono a artoyay ka wonnoo ɗon. Tawi père e sœur, teme père ɓe ɓen, woni karamokooɓe maɓɓe wonɓe ka église, yangantooɓe église ɓen, sœur ɓe rewɓe goo kadi no wi'i kañum kadi jombataa, kañum kadi ko kañum fittata église on, kañum mowlata ɗum ɗo, kañum watta ɗum ɗo. Kono tawi sœur e père watti wonde père ɗimmo, wonoy albala. O wi'i no nanndita accitugol aduna on fes, jooɗoo tun ka juulirde e rewgol Allah. Ɗum wi'i fayda no nanndita, ɗum kanko fayda o rerɗina, ko Imam Malik o rerɗina waɗugol ɗum. Ɗum no dagii, no? E riwaaya goɗɗo goo wi'i ko ɓural. Fii honno Nelaaɗo waɗi? Sahaabaaɓe makko ɓen waɗi ɓaawo makko, sonnaaɓe makko ɓen kadi waɗi ɓaawo makko. I'takafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa i'takafa ashabuhu min ba'dihi wa azwajuhu. Ɗum ɗon no tawi. Kono yalla no jogii ɓural hertiingal ko Nelaaɗo manti Awa mo ufinike ɗo, haray mo jogii baraaji ɗum ɗo. Imam Ahmad o lanndaama, "Hal ta'rifu lil i'tikafi fadlan?" Qala, "La. Illa shay'un yurwa wa fihi da'fun." Wi mi anndana ufinagol ɓural hertiingal, sina no fille tun e filleeji kono hiɗi luy. Sahih, Nela sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadan, wa fil 'ami alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawman. Laalo 10 sakkitoroki suumaye o ufino ɗum. Hitaande o faati e mum nden, ko balɗe 20 ɗen fof o ufini. Suumaye balɗe 20, goɗɗo kadi heɓuno 10, o naati. O wii ɗo, "Wal i'tikafu, ufinaandu ndun, hukmuhu, ñaawoore mum nden, fadila." Fadila ɗum ko ɓural. Aqalluhu, ko ɓuri fanɗude ufinagol, yawmun, ko ñallal, wa ba'du laylatin, e yoga e jemma. Ka Maalikiyankooɓe, ufinotooɗo ko ɓe hara mo hoori. Hoorugol noon, ɓe wona ñallal ngal e yoga e jemma on, ɓay a fuɗɗoto annuye on, tawa fajiri feeraani. Ɗum woni seeɗa e jemma. Thumma atimmu siyama ila al-layl. A timminoya korka kan jemma, ko tuma naange muti, jemma on kadi naati, ko on tuma ati korka kan gasata. Idan korka kan fuɗɗagol ngol ko ka lannoode jemma, ka gasira ka fuɗɗoode jemma. Ina ñallal ngal kan fow haray hiɗa hoori, yoga e jemma on, fuɗɗoode makko e lannoode makko haray ya ufini. Ɗii ɗo, ko en kamɓe ko ɗum ɗo ɓe wi. Sabu ko ɓuri moƴƴude ko ufinotooɗo haray mo hoori, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono yaade ɗum ko charte. Korka kan ko charte fii sellugol ufinagol. Ɗon, e wooku seeɗa. Kamɓe ɓe ndaari ko Nelaaɗo ufini kon fuu hari no hoori. Jumhuuru en ndaari, hii, ko goonga hari no hoori. Kono o innaali mo hoora ufinataako koy. Ɓayle o wi'aali mo hoora ufinataako. Holli wonde hoorugol ngol ko no moƴƴi, kono noon si on tigi hoori o ufina kadi, hatta wi'e mo ufinii koy. No sella ka ufinoɗaa leere gooto maa leere ɗiɗi ka juulirde. Naata anniyoɗaa miɗo ufinaade ɗo. Nder leere ɗiɗi. Nder leere ɗiɗi jooɗɗaa ɗon, wona e janngol Alqur'aan, janto innde Allah, du'o. Si leere ɗen timmi, naawa, anniyoɗaa jooni mi gayni ufinaade mi yalta e. Karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓe e nder 199 ɓe ɗum no dagi. A woni a heɓay baraaji ufiniiɗo. Amma kono neeɓirɗaa o, ko noon baraaji ɗin ɓeydori. Kono Maalikankoɓe inni ɗum ɗum kamɓe na ufinagol. Shurutuhu, shartiji fii sellugol ufinagol. O wi at-tamyizu ko faltagol. Wonon faltagol. Han? Ana kelle fiye woni faltagol. Kelle fiye ko faltagol e ko ɓeydi e hoore faltagol. Faltagol ko sendindirgol dewe ɗen, anndugol nii ɗum ɗo ko dewal si fuɗɗike be timmina. Ɗum no waawi, neɗɗo no waawi anndude ɗum ɗo hewta e ɗum ɗon so hewta kelle fiye. Ko tamyizu on, ko marɗo tamyiz adi marhalatul bulughi. Si paykun kun duuɓi 12 haa 13, kun ɗon mumayyiz, kun ɗon ko kun ɗon yamirte e juuru, o yamire wonde yo hooru, o haɗe piiji bonɗi, hakkunde goro e deyo sendindire, kono hellifaaka tan. Kono mayyaza, mo anndi jooni piiji ɗi mo sendindiri. So a yimi jooni, ko fii on no juulanta? Allah no yamire en juula. Kono payko jooni ko duuɓi 4, duuɓi 5. Ko mumayyiz. O sendindiri? Gayru mumayyiz. Nden buluugu on hellifegol ko sengo dow faltagol. Ko faltagol ngol attoto tawo, ani sendindirgol piiji ɗin, tawa so fuɗɗike juulude, o accita juulugol ngo, yaha o fijoya arta kadi. Woni payko ado tamyiz. Ko ndaaray ko si ben makko no juulde, ko ara ko daro ɗon seeɗa. Kono si ko hayni ballon ko yahay ko dampoya ballon ne ɗo, dampoya ballon ne ko fija ɗon seeɗa, ko arta kadi. O habbira ɗon kadi. Si ko yewi payko ngo ko yaa ko bantoyo ko ko ara. Ko ɗum gayru mumayyiz. Kono payko ngo duuɓi 12, mo waɗay ɗum. O watta ɗum, ɗum mumayyiz. E jooni hay so hellifaaka, so ko mumayyiz no sella ka o fini. Woni goo, wal islamu e julɗugol. Keefeero, so o ari o jooɗi ka julde, o wi'i mo ufinaade, no sellata. Tati on, wal masjidu ko e juulirde kadi. Sellata ufina ko ka suudu muɗum, ma ufino ka magasin muɗum, ma ufino yani, e biro, ko be juulirde. O sifi juulirde, na juulirde o juulirde, kamɓe o inni al mubahu dagiinde. Woni juulirde harmunde. Kono o faandi dagiiɗo, ko public, juulirde public. Si tawi jooni mi waɗi jamrudu kan nder galle am, waɗi toon juulirde kam, juula min e ɓeynguure am. Yalli wonɗo wono ne on na wubbugol naata nder toon juula. Donc so mi are ɗo, are ɗo, ɗo, ɗum mane, onon naate ɗo juulo. Donc ko izne, ko e duŋaye, puisque ko e milk khas, ko jeeyal personnel. Ko na public. Nden ɗon daganaaki wonɗo wubbugol naata. Kono ɗo, nde juulirde ɗo. Est-ce que si goɗɗo ara ɗo ene acce hakke, on to almaami o? Haray acce hakke, miɗo faala naatugol mi juula. O wara izne, o ɗaɓɓay duŋaye. O, mubah, ɗum wurtina fi fof ko public. Donc ko juulirde public, wona juulirɗum privé, waɗa ɗum e nder suudu, ka tawata newnantaake naatugol toon warat, si wona joomum wi'i naatu. Kono yardi ɗum ɗo ko charte. Taban sen yanñi fii nde juulirde gasteende ufineede e muɗum, en addi konnguɗi karamokooɓe luttuɓe ngarnaaka madhab ɗo, no woni wiiɓe ufinagol sellata sinaa ɗe juulirɗe tati, Masjidil Haram, wa Masjidil Nabawi, wa Masjidil Aqsa. Ko ɓeyni ko ɗee ɗo tati pet sellata ka ufinoɗaa. Kala juulirde e aduna on ka lutti toon sellata ka ufinoɗaa. Ɗee ɗo hajjaru wasi'a. Ɓe fanni ko yaaji. Sella ufinagol juulirde nden fuu. Woɓɓe goo yenti, ɓe inni juulirde nde ufinetende mum al masjidul jami'u, ko masjidi juuleteeɗo juma e mum. Kala juulirde nde juulataake juma e muɗum, hay si ko nde public, ɓe wi sellataaka on tigi ufinoo e muɗum. Shafi'iyankooɓe goo ko noon ɓe yaari. Maalikiyankooɓe no waɗi ɗum noon condition, kono ɓe inni ko si tawii hara jumaare nden taway on tigi e nder ufinagol ngol. Si tawii on tigi no anndi e nder ufinagol makko nde ngol, jumaare taway mo e muɗum, o bee hara ko e juulirde juulayde juma. Ɓay dagataako ka yalta ka juulirde, yaha ɗaɓɓoya nokku ka juuloya juma, arta ɗon kadi hara bonni ufinaandu maa ndu. Ɓe inni woni yano wonti yahgol o taƴa ufinaandu makko ndu e laawol, yo waɗu e juulirde tawata o yaltata e mayre. Si juma hewti o juula e ɗon, o wonta ɗon kadi. Ala kulli, si tawii on tigi no ɓe ɗo, ngol ɗon konngol ko ngol ɗon ɓuri sellude. Si tawii woni hiɗa anni e nder balɗe ɗe ufinotoɗaa ɗen jumaare tawete e muɗum, yaw ufinoɗaa e juulirde nde juma juulete e mum. Si tawii noon balɗe ɗe ufinotoɗaa ɗen ko anniɗaa ufinagol ko juma tawaaka e mum, kala juulirde, ko privé, ko public, ko juulande juma, na juulande juma, yo on tun masjid juulirde, haray no sella ko ufinoɗaa e muɗum. Ko woni tun, wonaa e suudu, wonaa e magasin, wonaa nokku goo, ko bee juulirde, arete juule waktuuji ɗin joyi. Ɓe watti ɗo honɗum? Wassiyamu, wa e shartiiji ɗin, fii sellugol ufinaandu kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen e korka kan. Tawti no hoori e yewtino wonde kamɓe sellataaka ufinoɗaa hara a hooraa. E yewti dalil maɓɓe on ko ɓay Nelaaɗo ko noon gerduno. Ɓay ne kalas. Sino dago ko noon hara ufine hara on tigi hooraa. Nelaaɗo waɗayno hay si ko nde wootere, li bayani jawaz. Fii anndingo wonde no warroono ɗo, ko ɗaa ɓuri moƴƴude kono ɗo kadi no dago. Ɓay no waɗaano hay nde wootere, holli wonde wattaaki, kamɓe ko noon ɓe ƴetti. Jooni noon, O ufiniiɗo, ko honɗum o haani waɗde ka o ufiniiɗo? Wa shughluhu, golle makko ɗen, fonction makko on, hitte makko ɗen, shughlu ko golle. Golle makko ɗen ka o ufiniiɗo, ko ɗum ɗo, salatuhu, julde makko nden, julde farilla e naafe, wa dhikruhu, e jantagol makko innde Allah. Tawa nawagol bidiyaaji de, waɗa adaduuji, adaduuji, ma waɗa kurunji, kurunji, ma waɗa piiji goɗɗi goo. Kono jantagol innde Allah, ko waɗa taqyiid, ko waɗa taqyiid, ko waɗa itlaq, ko waɗa itlaq. Wala dhikrullahi akbar. Jantagol innde Allah no ɓuri mawnde piiji ɗin fof. Jantagol innde Allah ko nooneeji ɗiɗi. Ko anndugol Allah ka ɓernde. Miijito fii manngu Allah ngu, ko Allah tagi kon, lette makko ɗen, fodooreeji makko ɗin, kammbaaji makko ɗin. Ɗum waɗa haa o acca piiji ko Allah haɗi kon, ɗum ɗon waɗa haa o wakkiloo o waɗa piiji ko Allah yamiri kon. Ɗum ɗon ko noon. E noone goo jantagol innde Allah ka ɗenngal, mawnina Allah, at-takbir, wa tahlil, wa tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Sifa ɗin anndaaki. Ɗo, yo janto innde Allah, yo hebbin jantagol innde Allah, jantora ɗenngal ngal, anndita Allah kadi ka ɓernde mum, mawnina Allah ka ɓernde muɗum. Yo jokku ɗum, qira'atu e janngol Alqur'aana ngol, yo heew janngol Alqur'aana. Alqur'aana, janngol Alqur'aana alaa ko fotta e muɗum. Taban Alqur'aana ko ka jantagol innde Allah jeyaa. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, hadis Abi Umama al-Bahili wonɗo ka Sahih Muslim, o maaki, "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Jannge Alqur'an. Alqur'ana aroyay ñande darngal tefana wondunooɓe e mum ɓen. Ay, ɓe aali janngaynooɓe ɓen ɗum, e wonduɓe e mum. Wonduɓe e mum ka janngugol, wonduɓe e muɗum ka gollitirgol, wonduɓe e mum ka yannganagol, janngina. Nodda yimɓe ɓe yo ɓe janngu. O maaki hadis goɗɗo gonɗo ka Sunan, "Iqra'u kitaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amthaliha." La aqulu alif lam mim harf, lakin alif harf wa lam harf wa mim harf. O wi jannge deftere Allah nden, sabu no mo janngi harfere wootere ka deftere Allah, emo jogii moƴƴere, nden moƴƴere sowete watte 10. O inni min naali noon alif lam mim fof ko harfere. Alif on tun ko harfere, lam on ko harfere, mim on ko harfere. Idan, yonti hebbin janngol Alqur'aana ɗon. O wi, "Wa ghayru hada, ko wonaa ɗii ɗoo, yukrahu, wono añaa." O kanko ufiniiɗo on, waɗugol goɗɗum ko haranaa ɗii ɗoo tati. Juulugol, jantagol innde Allah, janngol Alqur'aana. O wi haray so waɗi goɗɗum wono añaa. Wano honɗum? O addi misal, o wi ka darsihi lil ilmi, wano o janngugol ton gannde goɗɗe goo, o dursitagol ton gannde goɗɗe goo, janngugol ton nahaw, o jannga ton balaaga, jannga ton adab, jannga ton, ani gannde ɗe tawata na obligatoire. Kamɓe ɓen ɗum no añaa. Ko non janngugol math physique ton, janngugol ton langue français, anglais, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Amma wono janngugol ton defte fiqhu, hadith, tafsir, yalli no añaa, añaa kadi. O aw kitabati, ma winndugol ton ganndal. Jooni, janngugol ngol no añaa, winndugol ngol non. Jooni ko ton winnda darsuuji nahaw, darsuuji sarf, darsuuji balaaga, darsuuji adab, darsuuji anglais, darsuuji français, darsuuji math, darsuuji géographie. Min ko goonga, añaaka koy ka, haqiiqa añaaka, kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude, da, ko winndugol ma jannga gannde yowonirɗe e diina. Ɗum ɓuri moƴƴude, on tan ɗon. Ɗee ɗa gannde no dagii koy, kono ɓay kun ɗo tan mo ƴetti kun okki Allah, yo ndaaru ko ɓuri wonde e nafoore ko, Ɓurata heɓde baraaji kon o profita ɗum ɗon. O wi'i ɗiɗo no aña, aw ma hara ko añira itikaf, aw itikafihi, ma ko ufinagol mo kanko, bila kifayatihi, ko alda e yonateeri makko. On tigi ufino, o mara dépense ko yona ɓeygure nde, ya o jooɗo ka juulirde. Dogugol tun tawe, awa, mi fokkiti ka maakiti. Ɗaɓɓa ka suuɗo. O mara dépense ko yonanamo, haray no aña ka o yaha o ufino, ko honɗum o haani waɗde, ko yahugo ɗaɓɓa dépense on tan. Nde wonno neɗɗo la yashtaghilu bi sunna ala hisabi farida. Neɗɗo yan o kipata taw waɗgol sunna tawa ko e hoore accugol farilla. O acca farilla on fi waɗugol sunna. La. Taw on fi anjo mbi oɗo jaɓa te tekki ɗi. Idan si tawi o mara ko yonanamo, dépense ko yonanamo ka ɓeygure makko nde, e nder ɗen balɗe ɗe o ufinoto ɗo, yo yaw ɗaɓɓa dépense on, o taw yaw ufinagol ɗon, o acca o yeeba ɓeygure makko nden. Law sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kafa bil mar'i ithma an yudayya biman ya'ud." Yoni neɗɗo bone bakkatu nde o yeeboto ɓe o ɓeyni. O yeebo, o terta, o tertoɗa ɓe, an ɓe gerde, mo gerdon to, mo débrouillé ɗo. Mi yeebugol ɓeygure mum, la, ɗum ɗon ko bone. Yo taw nde ɗa ufinoyo, ila accani ɓe dépense, awa ɗe ɗo balɗe ara mi ala, ɗo ara e ko ɗum ɗo, on nokkay ɗo. Tawi o accali ka ɓe nokka, o tawi ɓe nokkodiri ɓe yeeso ɗo gasa. Ɗum ɗo o wi ɗiɗo no aña, janngugol gannde goo, ma winndugol gannde goo, ma ufinagol hara alaa dépense. Honno bonnata ufinaandu? O wi, "Wa bil khuruji, wa bil khuruji abtilhu." Yani, "Wa bil khuruji abtilhu." Sabu yaltugol ka ufiniiɗo, hara na fii feere alaa, bonnir ɗum ufinaandu, ñaawir wonde ɗum ɗon no bonna ufinaandu. Kala sini ko honɗum wi'a ufinagol? Ko wonugol, ko dumbugol hoore mum nokku ngootu. Si tawi noon ko wi pesen won tigi yaltay. Innama awa ballon no joue ɗo, hannde match no woodi. Accu mi yaha mi ndaara e match o. An ko Real kañum e Barca. Mi wi'a mi ndaara ɗum mi arta noon. Haray ufinaandu boni. So arti haray ko yo fuɗɗito. So tawi ko balɗe tati o eɓɓuno. O woni to ñallal. O yahi janngo muɗum, o yahi o ndaaroyi match. O arti. Yo anndu jooni ko ngal ñallal ɗum heɓi, haray jooni ko yo fuɗɗito. No, ko woni yeeso ɗon ko tokkinitaaki ko woni ɓaawo. Hay si tawi ko jokkere na, yawgol miɗo yahde awa denna bo no waɗde ɗo, ma peera no waɗde ɗo, mi yaw mi tawe ɗum ɗon, mi assiste seeɗa, mi arta. La, bonna ko ina. Ko yaltinta on tigi mo wuuro ko, ko gasta ko waɗaade ka nder juulirde. Honɗum? Ko hay ko te yaasi ko. Yawgol ka hurgo, njano ma to so. Ɗum no bonnata. Ma o heɓaali ko addana mo ñaamete. O yaha o soode ko ñaama, o ara. O ñaama ka juulirde, ma o sooda ɗon, o ñaama ɗon, heña o arta. Ɗani ko tawata ko darura, feere alaa, be o yalta, ɗum ɗon o yalta. Kono si naa ɗum, njupputi jeere yalta naata, ɗum ɗon bonnay ufinaandu, ɗum ko goonga ma. Aw bil fitri, ma taƴugol korka kan. Ɓay kamɓe ɓe inni hoorugol ngol ko shart. Si korka kan boni, haray ufinaandu boni. O hoori, o ufinike, woni fana tun. E heɓgel tampini mo inni, "He, mi tenata, mi tenata." Ma o nawnaare heɓi mo. O tawi o waawata hoorugol e nawnaare nde. O taƴiri sabu nawnaare nden, awa yo yaltu kadi ufinaandu nan, yo hoɗu ka suudu. Bonnay. Kamɓe Maalikiyankoɓe ɓen ɗo non ko kamɓe ɗum ɗo. Aw bi dawa'il wat'i, ma noddooji renndiigu. Si on tigi waɗi ko ndaɓɓirtee kon fii yiɗugol hakkunde aaden e sonnaajo mum, Argol sonnaajo makko on ara tawa mo nder ton ɓe fija, ɓe jala. Bonnay ufinaandu. So o lunni mo, o mowlu mo, o fijiri. Ko noon ndaarugol piiji ɗuma haa madiri yalta. Ko téléphone makko, o ndaara toon filmuji porno, e piiji sifa ɗin, ɗum kadi bonnay ufinaandu. Amma sonnaajo makko argol jooni wona ka ɓaawo fenêtre ɗon, o yaha ɓe daro ɗon ɓe yewta. Tawa naa yewtere faale ko memminta hakkunde, faale hakkunde gorko e ɓeyngu mum, ɗum ɗo naa en. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o ufinotono, o ara ka fenêtre. Nene ma Aisha aɗa peeña mo ɗon, wujana mo nebbam, a waɗa peeña mo. Ɗon no dagi. Ko noon kadi no dagi o yaltugol o lowta, so tawi jooni ɓe sonnaajo makko on ari ndartugol mo. O huli, so o heɓaali ko ɗowta sonnaajo, no niɓɓiti. O huli to a yetti so ɓen peɗo sonnaajo on ka niwre. No o sella o ɗowta mo haa ka dambugal suudu, o arta. Kono ko so tawi ko obligatoire. Anndi Safiya, o arno o darti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kanko o waɗi ka woɗɗiti seeɗa. Nelaaɗo ɗowti mo. O ɗowti mo haa no ko ɓe dari ɓe yewta. Sukaaɓe ɗiɗo ari. Ɓe ari, ɓe tawi ko Nelaaɗo tun ɓe dugi. Ɗan maaki, "Hey, are, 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 are ɗo." Ari. Ko Safiya ni, ko ɓeyngu an ni na? E Nelaaɗo ko kene men sikkitoto. Taw yaw ɗo seytaane bugo ka ɓernde moɗon ko halkata. E yana goɗɗo sikkitike Nelaaɗo. Sikkitodii mo ko boni, ara yaadi ma ko boni kanko. Si tawii ne laaɓanaali ma, ɓe wi'i o, ndu aati nge waali, coowoyaama bimbi, ɓe innay ndu ñaamii nge. Ka. Hein? Si nanndi tun yimɓe ɓen, ɓe innay ko kañum. Ko ɗum tan neɗɗo naɓu hoore mum ka tawata sikkitete. Ɓe inni mo jooɗike takkude goɗɗo wallini, si ɓe ari ɓe nokkinay mo, yaafo mo. Holli wonde on no hadis, karamokooɓe ƴetti ɗon ñaawooje, wonde si tawi goɗɗo o ari sikkitagol ma huunde nde tawata an ya anndi naa ko sikki ko woni ɗon, si ɗa waawi feññinande mo, feññinan mo. Tawa heɓu bakkaatu, hara ko anndini mo bakkaatu. Ɗon goo ɗiɗi on, ufiniiɗo, si ɓeyngu makko ari ndaarugol mo ma addangol mo ñaamete, tawi no niɓɓiti, heɓaaki ko ɗowtan mo, o huli, ta goɗɗum waɗu mo ka laawol, yo ɗowtu mo no sella ka o ɗowta mo, warta ɗum bonnata ufinaandu makko. O wi aw ka sukri, ma wano sulugol. Maanaa si on tigi no ufini, hakkille makko ɗen boni, hara ufinaandu ndun boni. Kala non ko bonni hakkille makko ɗen. Si ko feetere bonni hakkille ɗen, hara ufinaandu ndun boni. Si ko faɗɗere men, faɗɗaama haa, haray ufinaandu boni yo yaw. Itti e sikke si tawi o ƴettu ko ƴettataake kon, ko beere o yari, maa ko dorog. Ɗon ɗon fof si hakkil ɗin boni, haray fen ɗon taklif on iwi. Taklif on iwi, haray ngal dewal ɗon taw ngal boni, haray ko yo hootu. Ɗii ɗoo, o limti ɗoo, bonnayɗi ufinagol ngol, ɗum ɗoo ko goonga. Si tawii on tigi o yalti, hara naa o ɓiggata o yaltani, ɗum bonnay. So, ko noon so yiidi e sonnaajo makko, ma ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Tawa on soccondir e sonnaaɓe mon ɓen, hiɗon ufini ka juulirde. So on tigi soccondiri e makko, ɗum ɗon bonnay. Si hakkille ɗen boni, ɗum ɗon kadi bonnay ufinaandu makko ndun. Ɗii ɗoo o limti bonnayɗi ufinaandu. Ko dagii kon, ko moƴƴi kon ton, ko moƴƴi kon, ko yo on tigi hilno dewal ngal tun. Dewal ngal, julde nden no tawaa e muɗum. Janngugol Alqur'aan no tawaa e muɗum. Jantagol innde Allah no tawaa e muɗum. Du'agol ngol no tawaa e muɗum. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, si tawii no ton, ɗum no tawaa e muɗum. Mo waawi waɗde darsu, o janngina, mo waawi waajaade, mo waawi ƴettude kalima. Ko Konngol ɓaawo julɗeele ɗen, si ko waawɗo waajaade, o waajo yimɓe, o rentina ɓe waɗugol ko moƴƴi, o rentina ɓe waɗugol ko boni. Ɗum ɗo fof haray mo waawi waɗde ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin kadi a faamu selluɗo, o arsika kadi gollugol ko faamuɗen ko. O jaɓana ko wonno e gollude ko, o yaafo ko wonno e faddude ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Ustaz, mi yiyay ɗo woɓɓe hara ɓe waɗude o itikaf. Naam. Kono ɓe iwray ɗo ɓe yaha ɓe golle, ɓe ardina kadi jangirde. Ɓeɗo ɓe maaki wo ɓe yiyay ɗo woɓɓe waɗde itikaf. Wo e nder itikaf on ɓe iway ka julde, ɓe yaha ɓe golloya ka golle maɓɓe, ɓe artira kadi ka juulirde. Ɗen ɗon na itikaf ɓe waɗi. Itikaf na en tigi yaltu fes. On tigi ko yonu ka suudu ɗon ko yo huddo ɗon. Mo anndi, weeji to no wi'e huddagol. Yimɓe goo no waɗa e no nawnaaje goo, ɓe innay ko yon tigi huddo. Ɓe yaha, ɓe waɗa mo e nokkuure. No waawi fonde lewru fof, ma yontere, ma balɗe 10. Saɗa noon, ɓe waɗa nasi e horde. Ɓe innay ko yo lowto haa tuma ki gasi fes, ko saɗɗito noon so yalta. Goɗɗo na yo yimmo few. Ɓe inna huddagol, e kaari no huddii. Ɓawno mbeɗa nanano ɗum. Ɓe nayi ɓe huddii. Ani ko woni nokku tawa a yiyata ko. E suudu ko no waɗa ɓaawo toon e hurgo, ko toon ɓe yahata ɓe looto, ɓe arta ɓe manna. Tawa noon, on noon ɗon naa ko dagi. Naam. Ko fii ka yaltugol ɗaade wano Denna Boofu maako ɗon ko. No tawi noon ko hooreejo wano enen Konaakiri ɗo ka misiide makko. Hara noon ɓeynguure nden alaa gaynoowo golle ɗe o gollata toon ɗen fii mooɓondiral ngal. Yaltugol ɗon dumunne ɗon tun no sella ka aɗa yiɗi. Ɓe anndi ɗo affaire social ji men ɗi ko jooni, ka wano Denna Bo ɗa, Denna Bo waɗoyata on tigi ko o yaakitoraaɗo toon, tawa piiji ɗin goɗɗi goo gasta e ɓaawo makko. Kaali ɗum si bonnay. Tawa bonnay kono, si tawi asasi mo anndi ɗum ɗon lomboto, tawa waɗu ɗen ɗon, tawa wattu ɗum ɗon e nder balɗe ko o finotoo ko. Yo eɓɓo haa ɗon o yalta, o yaha o régula ɗum ɗon, on tuma to fuɗɗitoyo yeeso. Tawa inne ko 10 sakkitoro suumaye. Ko ɗon, himo anndi ñande 25 suumaye, misal. Ɓiɗɗo makko on no mari Denna Bo, maa kanko tigi o mari Denna Bo, maa koto makko, maa ɓe o gasta ɗo ronkude yawde Denna Bo mum. Yo ƴettu o anndi yo ɓorde ñande 21 haa 24, ɗon o ufinata. So o ufinike ɗen ɗo, o yalta ñande 25 o, 24 jemma, o yalta. Ñande 25 o, o yaha Denna Bo o, fuɗɗitoyo ñande 26. Innaaka ko ɓe timma, ɓe complet, ɓe balɗe 10 ɗen timma. Hay si ko e nder balɗe 10, 10 ɗi sumi, hay si ko balɗe ɗiɗi ufiniɗa, ma balɗe tati, ma balɗe nayi, ma ñallal gootal, ma balɗe ɗiɗi. Ɗum ɓe ɗon, ɗum heɓirɗata ko. Yani, hawri ka yimɓe hittini ɗum ɗon, ande bana heew konngol. Yimɓe no towni ɗum haa feƴƴitoyi. Ani, on waɗi sonnaaɓe goo haɓɓi ko bee ɓe ufino. Wonde haray moodi maɓɓe faalaaka ɗum, kono ɓe jokka ɗon haa, ya anndu ɓay ko dewal ko ɗum ɗo e ɗum ɗo haa on tigi hersa. Hara hiyo, hiyo, ko fayda. Faalaaka haa jeyaa, kono ay hajja no haɓɓiti. Tawa nan ɗo yimɓe, hay dewal ngal ɓe jaɓataa. Hay o faala yaade ka juulirde, ɓay yimɓe ɓe feƴƴintinne. Hay on no huddi mo toon ka suudu. Hay yaago ka juulirde o jaɓata. A yallo hay 10 sakkito o wiino o ufinoto, ɓe wi ɗum gasata. On tigi wonde jaɓen sabu hersa. Ɗa, mi hewtaa toon. Kono dewal ngal ɓe. Kono min ko ɗum waɗi mi, ka juulirde meɗen ɗo. E o anngal sécurité ka leydi men ɗo. Ɗum mi yaa sonnaaɓe yo ufino ka juulirde. Ɓe waɗi dewal ngal ka suudu maɓɓe. Naam. Ko ɗum o yam wonɗo mari, noddino mo, kanko mo wande mo ko banque. Ɗon noon, hitaande woni ko yoɓay mo, ko woni banque. Kadi mi jonna mo intérêt. Ɓeɗo ko lanndi ko mo waɗi udditi compte bancaire, épargne, compte épargne. Ɗon ɓe ɓeydanayi mo, ɓe waɗanayi mo tono intérêt. Yaade on intérêt no daggi, on intérêt dagaaki de. Intérêt ko banque jonnata on tigi on dagata. No waɗa debaaji mum, no woni karamokooɓe goo seeɗaaɓe, woɓɓe ayno ka meɗen ga, towɓe Allah on dow, dari ɓe wi'i on intérêt ji banque ɗin ɗi harma, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono karamoko ñon Maroc, Fatigue, yo Allah yurmo yaafo mo. Ko noon defte no rukki ɓe. Allahu akbar. En tout cas, ɗum dagaaki intérêt ji ɗin ka banque, dagaaki. Jooni noon, si on tigi udditi on compte ɗon, ɓe waɗani mo intérêt, ko yo accu intérêt on ton, o wayi, ko yo yaltin. Kono naa yo ñaam, yo yaltin, o jonna ɗum miskinɓe ɓen, maa o finansa ɗum e projet ji l'islam, maa e projet ji social. Tawi ka misirde maɓɓe ɓe hatonjini koloyu, forage, o asana ɓe forage, o asira ɗin, maa o howana ɓe grillage, o darna ɓe école franco-arabe, maa duɗal, maa labtaani, ko projet social, maa projet ji l'islam, o waawi darnde ɗum juulirde, maa darnda ɗum duɗal ka Alqur'aana hunje, maa ko wayi toon, maa jonna miskinɓe ɓe ñaama. Kam naa yo wowlan ɓe noon ko wonno ɗi e ɗum. Ɓay so accii ka banque toon, ɗum kadi banque on heɓay doole, bano ɓeydira noon riba on. Billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan.